bandiraɓe Vindere TV ha yesso ko lawol hande noon gonɗen ɗo henna koye Samba Yiɗe soko tawi manami jumani nde tawno fondation Ceerno Walla Ndiaye koye baɗe pattam lame wowi wadde wonkoɓe mbaɗi ɗo henna ko ardi foof musidɗo calmina bandiraɓe guinnotoɗa Vindere TV e yesso ma. min mbiyetemi ko Aliou Ceerno Adama Dia ɗo jaami Sunur Samba Yiɗe. Seydina Aliou holno gurduɗon ɗo henna to banggue ndiyam alhaali o adana kam ko koron winono sattuno ko boyli ƴogate la siyama emin jogui ɗo ko wayno Daka ɗeɗo gueɗe foof gueɗe tampinoɗe min alhaali ndiyam yimɓeɓe ko ƴogol jamma ƴogol ñalawma pour sarude yimɓe ne satti ɗum waɗi komin gaddana ko foof ɗum ɗo ɓurani min wonni yaaɓe ha mbi courant min dañi kono sinno courant wasata nomin mbatta courant o ndiyam ɗum waɗi ko ndiyam ɗam adda ko min mbiɗen bisimilla mbiɗen bisimilla min jiiɗi min kartojin hen jawdi no ɗo yimɓe no ɗo ko wona ɗum yimɓe heeɓe ne mbiya haade forage uji garɗe joni ɗi ko dernière génération ko heewi waɗete hen ko solaire wona courant donc ko nangue sarsanta en ɗum ene ƴogana en ndiyam woni hen ne mbiya jarani ni mana keɗen jooɓa haydara hankkadi ne joɗɗen tan e beele mo on cakku peeje hay sinno ni ko forage dernière génération mo solaire ngabbinata ɗum mana ndiyam kono mo on cakku peeje hay sinno ko lewru galle fof buɗɗiɗo galle fof buujoy pour en cas janggo so tiwo fuusi taw ene wawi waylede e gueɗe nanduɗe hen walla on jooɗo tan hankkadi ne ko solaire yarnata e jarani ɗe mbaɗa hen hunde. eyyi nde wonno ko addi foof kam bani adama kala ko wawi dañde yo accu ɗaminade gratuit neɗɗo woto ɗamin hunde fof ko hay batte keɓirmi ɗum ko Allah ɓoola hay Allah wona ɓoolo kala ko neɗɗo wawi dañde la siyama ko waɗa westidir kalis kewɗo fodde milliard uji walla million ngaji hay waɗa hen wiyete tan an ko gratuit sakko panma rufga e jardin ma warga e galle ma so gasi ko gratuit ɗum wawa wonde ala ko wawi wonde gratuit neɗɗo woto jaɓa wurde ɗum waɗi hay so tawi minen joni haaɗi min ƴettude hen mesure aji ko ni min komin addante min ganda no wayatto so tawi min pewanama ha paari fama e table wiyama joni sato mon nani robiñaji mbaɗama mon fof nanne galle mum onon so jiiɗi mbaɗon gratuit so jiiɗi mbaɗon jobdi so arti ha ɗon minen kay komin gandi ƴettude komin ƴettata ko jobdi kay ha moƴƴa mon fof kala ko hutori yo yoɓ ko ɗum woni lawol nde wonno saabu so woodi ko boni e jarani kadi ko oɗon jooɗo oɗon jotto oɗon mbiya ahan onon de gaddanno min e kono noon boni kadi gare balle min mana pewno min ɗum woni lawol ɗum waɗi emin jogui garanti on banggue so tawi Alhaji Abdoulaye Walle walli min ha ɗum waɗi e gardugol Abou Ndiaye ha ɗum waɗi heddi ko ndeni mbaɗɗo min concurrence yimɓe oɓe mbiye joni ono diwan o dakkama oɗo soto moɗo emin daara wuuro ngo rokkama keɗɗon nde jaata on haati noon ayiba amen tata ko ɓuuri min doole kadi on participation ne kadi so waɗama galle foof nani rooɓi contact wonata hen pour so paani min mbasa ruttade moɗon gati jaaɓe jengguemɓe jaaɓe sosoɓe fof ko dendiraɓe min jiiɗi so mbaɗani min goton tan ha ɗon ko heddi komin jogui tan o koye amen nguɗo jillugu min gari noon koye dow inde Weyndu Thile ko kanko ardi noon jillugu min gari e dow inde Weyndu Thile gam arde ɗaɓɓude ko bandiraɓe julɓe ɗaɓɓata Alhaji Abdoulaye Walle e Alhaji Abou Ndiaye addi min noon kono nemnana ko julɓe fof ƴewata ko e min joguino woyndu asa ko 1949 ndun hande ɓooyi caggal ɗum 93 min dañi balkel ina wiye pompe ɗum boni hande min ngala ndiyam komin ɗomɗuɓe addi min koye dow inde ñaagade rewra e Allah e nelaɗo e Cheikh Ahmad Tidiane e Alhaji Abdoulaye Walle e Alhaji Abou Ndiaye min gari ɗaɓɓude ko forage e min gasana 93 ko nani ko pompe wonno koko boni luggi ɗum ko 115 nder leydi ko yo min pewante mbatten ƴogde ko ɗum komin ɗomɗi wuuro ngo neli min e dow inde ganduɗa Weyndu Thile e reway Abou Ndiaye holla ɗum Abdoulaye Walle ne Allah waɗiri fof minen ko ɗum addi min ɗo jeeyami koto wiyete Kanda Bakel ɗo eyyi minen ne ko hono ko julɓe fof koɓe paaɗi ko ɗum tan woni ko addi min ɗo ko arde dartude e jeeyaɗo Allah moƴƴo o fodde ko wallata julɓe ɓe ko minen e koyamen min jokkodiren Alhaji Abou Ndiaye ko ode winoto men ɗo yo wallu en e alhaali ndiyam enen kam oɗo diwan fof en humpiti ngoɗon wuuro ene jeeya e guure ɓurɗe jogade caɗele ndiyam e falde Bakel nde fof node fotiri ko ngo wuuro ngo ganduɗa guila 2012 ha ɗo ala ko laamu meeɗi wadde wuuro he hay batte ko ngo wuuro ɓurgo kam jogade caɗele ndiyam caɗele ɗe fof kam hewde wonno so caɗele ndiyam kalama hankkadi goɗɗe ɗe kaletake taw oɗo saaha kam ko ndiyam ɗam tan min ɓuuri ñagade nde bandiraɓe musidɗo Alhaji Abdoulaye Walle Ndiaye nde wallirta min saabu Allah e nelaɗo muɗum o walla min e ndiyam komin yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe caɗele ndiyam no fewi darni en ɗo hande ko jaɓɓade e mawɗo goto e dental mawɓe l'islam hono Alhaji Abdoulaye Walle Ndiaye ko kanko jaɓɓoto ɗen ɗo henne
e lomtade lomde makko hono giɗo makko sehil makko gongiyanke makko munɗuɗo makko hono Alaji Abou Ndiaye kadi ko jaɓɓorte ko yettode woode ni Allah ɗum yirama e makko min jaɓɓorinomo ɗo adan ko ñagademo ndiyam le 28 août min jaɓɓinomo ɗo henna min goytima ɗo alhaali ndiyam ɗam e juma o e caali dakaki yettode woode ni Allah noon guila mois de août 28 août 2023 min jaɓɓinomo ɗo henna Allah newni noon tugginen faade le 3 février ɓe ngari ɗo henna ɓe gaddani min ndiyam ɗam ɓe gaddani min ganda alhaali forage o ɓe gurwi ɗum ndiyam dañama kadi asama forage o so Allah jaaɓi inchallahu taala golle ɗe koye lawol tan ɗe goni kadi aɗa jaaha ɗe daraki inchallahu taala ɗo yarete holko nanata e haalullaji yimɓe ko ɗum ɗo woni ko fondation Ceerno Walla Ndiaye e waɗata e leydi ndi ko holɗum ko nanata. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. min calmini julɓe ɓe foof min juurima goto foof inde mum e yettode muɗum kanko on sommomo kalton ɗo min nanataymo ko moƴƴere Allah min nanata ko ballal Allah e ceerno men ceerno Abdoulaye Wolle banggue ndiyam e banggue jama e banggue kala ko faate e banggue miskineɓe ko cohli ha arti noon e ndiyam ko ndiyam kam amin nana ɗum min jii ɗum kadi min amin nana ɗum kanko noon Abou Ndiaye ko musidɗo kanko noddimni yomi arɗo kanko hoore makko noddimi yomi arɗo walla min potta Bakel walla min potta Tirimi kono noon mbimomi tawde ko ɗo o walata min gummo min gara ɗo min jiida e makko ko ɗum ɓuuri wodde fayida min ñagoto Allah noon goto fof ko ari ko yo Allah rokku ɗum yo Allah rokku ɗum oɗon ko musidɗo ko gurel dawnaji minen fof min goɗɗodirani kañumne ko ɗum woni ko dara ko mawni ami wiyete ko Ifra Demba fof ko ɗamɗa minen ko force on jamdi kon ko on min jogui toon pompi kon ko on min jogui kon jaran ɗon de min jaaɓi ko min jaɓano cher kono noon ha joni ko min jara kono noon min jiiɗi ko ɓeydanede ha min ganda hamin ɗum de so Allah jaaɓi joom voilà bandiraɓe mboɗo sikki bandiraɓe paami ɗo yarete gonɗen koye wuuro en wiye Samba Yiɗe mboɗo sikki bandiraɓe paami holko woni goƴaji bandiraɓe en paami kadi haɓe pelliti tigui rigui soko tawi ala ko heddi Allah newniniɓe mana ɓe keeɓi ɗiɗo force uji maɓe jogo ɗum joggal pattam lamal taw wona so tawi mana ne paani kadi haɓe dutto to fondation Ceerno Walla Ndiaye ɓe mbi ɗum mana yo ar walla heɓe panta kala mo jiiɗa ɗo henna wonko addi ɗum ko nanallaji moƴƴi haaloɓe Pulaar mbi ko nanalla moƴƴo acci wandu seleru e sarafalo ko ɗum saabi bandiraɓe pop hande mana gari mana potti ɗo gam fottude délégation fondation Ceerno Walla Ndiaye e gardogol Eladji Abou Ndiaye kolaɗo pottam lamo bandiraɓe so waɗi gontiri e golle he min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilino ciao peace and love ha yesso ko lawol.